seeɗe tan woni hen ko hawni mbaɗen kon jogiiɓe rendoji ɗiɗi ni alay sago ko fayi ko ƴeewen wadde programme mbaɗen rendo woto sabu ko jooɗi ɗo ko hilfaɓe men e jinnaɓe men jooɗi ɗo hen ko ahlul qur'ana en jooɗi ɗo hen ko ahlul bayti en ɓesguji men ɗi ne moƴƴi keɗo en ko jogorɗen haalde ko ɓe paama ɗum way kono jondeji ɗiɗi ni te elle kamɓe nde ɓe jogui micro o enen eɗen keɗino te elle fayide kaalowo ko heɗede an kaldeteɗo keɗoɗa kala kaalowo fayide haala ka yaltata koye heɗede arabe ɓe mbi haala way kono ñamri defandi hani ɓendini o rokka keyɗuɗo yo o ñamdi ñamri ko ñaami ko woni ko o nani ko jogori dolde ko woni ko faami ko ndeke kala ñamɗo yiɗi ko yo dol addanta noon neɗɗo dolde to banggue haala ko heɗade paama zamanu o ko zamanu paɗɗo hay goto hoto jaɓ fursa malla ñalawma o faggitaki hen gueɗe ɗiɗi o faggitaki Allah o faggitaki aduna makko hoto jaɓat yaadino e ñalawmaji baɗini nurɗude taw wonanma to ndongo coow kaari kay gaari kaari kay hande ñantima ala hetto ko haalete ko haalullaji ɗi mbayi kono iwole ndungu ni kala hen haalande fodde ko nanmi kaɗo tanta min Cherif Alassane mi yi haala hen fof ne jogui nafoore fatuke e jonde nde kono jogori naftala ɗum ko jogorɗo heɗade ceerno Alassane Ba min de ko an ittimi garmi e ngoɗo wuuro hande woni ñalawma gadano koyngalam e nder seeno paalel Cherif Alassane Allah noon kala kene rokkuma o rewnat sababu o holluma ɗo ndefata ha keɓa hunde nde mbeɗa andi ngoɗo wuuro seeno paalel ko wuuro Cherif Abba gila hanki wuuro Sari Sidi gila hanki saabu ko wuuro nelaɗo Allah sallah sallam saabu ko wuuro Seydi Cheikh Tidiane wuuro Cheikh Oumar Fouti ceerno Mos Saydou ceerno Ama Boynaji ngon wuuro ko wuuro Cherif Abba Sari Sidi noon Allah waɗi kono won gueɗal ngal Allah hokkuma a wawa tellade tan wuuro annam ɗon jaati Allah noon waɗi fodi ngallo jotodiral ko adi duuɓi kewɗi Allah fodi garal ngal hande kono min mi wayri yaade jonde beltima ha fote ndeɗo jonde te mi wondiri Allah woni seede billahi alladi la ilaha illa huwa mbeɗa jogui jortoɗo Allah ko muyɗen ɗo e ndeɗo jonde fof ma Allah waɗanen saabu en mbaɗi inde ɗiɗi konko fedde wotere fedde annu diine ma e fedde yiɗɓe annabi sallah sallam sa wiyama holko woni diine woni Muhammad sallah sallam diine ko annabi sallah sallam eɗen keewi haalde mbiɗen firoɓe qur'ana ne mbiya adi ullaha wa adi u rasulu ndewe Allah ɗoftaɗe nelaɗo Allah sallah sallam aha kay adi ullaha ko gande Allah wona ndewe Allah holno neɗɗo rewirta ko anda ta'arifuni qabla an ta'buduni adi ullaha kay wona ndewe Allah ko ganden Allah hono ko gonɗen ɗo e dow mum ko min ɓeɗo sukaɓe hanino ko min jibiniɓe yo Allah hokku jibinɓe ɓe fandindeɓe kala mo jibinani ɓe yo Allah hokku ɗum jibinde hono mabɓe adi ullaha ganden Allah wa adi u rasulu jiɗen nelaɗo Allah sallah sallam ay diine Muhammad sallah sallam oɗo diine ruhu makko e ngorondi makko e fondement o fof ko nela Allah sallah sallam adi wa adi u rasulu jiɗen nelaɗo Allah sallah sallam qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni ndeke sirru o ko yidde nelaɗo Allah sallah sallam ɓe jiyaɓe Allah ɓe kalɗen ɗo waliyaɓe Allah e jiyaɓe Allah wurnoɓe e ngoɗo wuuro e nder oɗo diwan hay goto hen ɓurano sababude mbadi malla comcol malla fayande ɓe ɓurduno koye ɓuural yidde nela Allah sallah sallam ndeke so wuuro ngoɗo wuuro asli wuuro qur'ana jowɗima waɗi ñalawma poɗɗo daani ɓiɓɓe zuwaya leydi ndi kawri hen ɗo ha Gambi ɗo ha Madina Gounass e yamirode seereɓe men ɓe eɗen jettiri ɗum Allah gueɗe ɗiɗi noon eɗen poti ñagade ɗum Allah e oɗo zaman yo Allah dandu en bone kongu yo Allah dandu en e bone kongu hande fa tabarakallahu e oɗo zaman yimɓeɓe nana mbawi qur'ana mbawkani seyki aada eɓene dokka hadiye doggol ngol seyki aada eɓene teddini jinnaɓe mabɓe ko heewi eɓene maha galleji e jamaji eɓene jooɗa tappiji fono foof ene jogui mooƴi aɗa mooƴi bone e duɓal mooƴi o woni mawnikinare jibinde ko kufru yo Allah dandu en mawnikinare
bandiraɓe yo Allah hokku en yankinade wonnon nela Allah sallallahu alaihi wasallam o wi ɓuri moƴƴude ko neɗɗo ene daña ko yankinanade Allah Allah ɓamtuma an ko ɗimmiti ɗum ko ñaagoɗen Allah dendagal ko kewata e aduna he ko fof Allah darde en yitere ɗo woni lamɗo ɗo julɗo fof mo Allah daari golle makko ɗo woni Allah ɗo ko jeegol fayi Allah yo dardu en yitere ko lamɗo ɗo woni ɗo wiyata in tansurullaha yansurukum son balli kam mi walla on lamɗo en sohlimo ene walla on ɗo woni Allah ɗo ko ghaniyun anil alamina ko jonditini ga kala hunde ceerno meeli won noon eɗen jetta Allah nde Allah addi en mbayniɗen rawdo Sharif Abba mbayniɗen Sharif Baboy Khalifa Sharif Abba o wi en sa yeehi mbeɗa salmini jinnaɗo kaare kaari e anni e makko e fimde makko joddade men e oɗo ñalawma eɗen ñaago Allah fedde yidde annabi yo Allah ɓamtuɓe ɓe gona darol ngal ene dartine nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yiye hen mana duɗal qur'ana yo Allah ɓamtugal ha dendagal duuɗe fof coynol ɗo mbawa heftade ngal taw Allah waɗi qur'ana to hay hunde yettaki toon wonnoon kala ko neɗɗo famɗi gandal kala ko neɗɗo famɗi bindi so heɗima harfu goto qur'ana omo andi kam ɗum ɗo neɗɗo haalani ɗum neɗɗo haalani qur'ana haali qur'ana ko haala Allah haala ka woni e ɓurɗo windere o faye e mum annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum waɗi noon enen fof mbaɗen feere jangguinen ɓesguji men qur'ana jangguinen ɓe ko wiyete ko needi nde wonde gandal andirte Allah kono ko needi yettoto Allah enen fof laɓɓinen diine men enen fof jogoɗen ko wiyete ko tawhid enen fof mbaɗen tarbiye e seerenɓe men zamanu o ko zamanu peeñirɗo yeddude moƴƴere zamanu ɗum feeñiri koko arti aɗa andi hikki ilam ari ha heewi won yiɓe 30 ans ilam ɗam arani ɗam arino koko arti zamanu awwalan oya ko yeddunode moƴƴere ɓe jalti annabi sallallahu alaihi wasallam almuɗo haali ɗum nane ɓe diddimo ɓe keeli ƴiiƴe makko ɓe keeli ƴiye makko annabi sallallahu alaihi wasallam o ñalawma ɓe keeli korlal makko ha ƴiƴam ne siwo faade e leydi omo hocco leydi jordi omo falo ƴiƴam ɗon guila memde leydi saabu omo yenanaɗo Allah ɓural makko e manggu makko so ƴiƴam makko memi leydi mashariq al ardi wa maghari fof firtoto ndeke paamen enen ne hay goto men hoto an eko gollata won noon yimɓeɓe jiiɗa gonɗo yaade te ɓe parani yaade yimɓeɓe ko ha zeeɗi ɓe gonɓe ɓe jiiɗa gonɗo e yaade kala ko neɗɗo ƴetti ma wot bela ɗum ma wot meta ɗum kala ko ƴettuɗa a tawri ene fawi e qur'ana ene fawi e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam hoto fayde hen hay goto ay noddowo men haalde ma o wimo mbeɗa yeeso so ari yo tawi toon ɗum waɗi noon en tinnoto enen fof gonɗen hen ganden Allah tagani yimɓe e raha o tagiɓe koye mashaqqa aduna sa dañi a tampat sa waasi a tampat sa andi a tampat sa debbo a tampat sa gorko a tampat ene waɗi yimɓe hewɓe nana leeli kono maɓe gummo zaman oɗo kala ko neɗɗo dari mo nimsu sababude mana ko dari ko famɗugol mum kala ko dari mo nimsu hani o darima ko ɓurɗum saka leeliɗo eɗen jii dariɓe dañanta haydara saka leeliɓe yo Allah timmin darde men yo Allah haqqin darde men yo Allah hokku en yidde annabi sallallahu alaihi wasallam mi arta e toɓɓere he tinnoɗen feewi waktu o ko jonno gonne koye julde kono tinnoɗen feewi yo Allah rokku en yankinanade mawɓe men yo Allah hokku en yankinanade jinnaɓe men yo Allah hokku en andude teddugal jinnaɓe men teddinde ceerno ene moƴƴi teddinde Sharif ene moƴƴi fof teddinde jinnaɗo ɓuuri wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana umri kala hen dañete ko e jinnaɗo teddinde ceerno fama habban ala ko ɓurɗum moƴƴude teddinde Sharif ala ko ɓurɗum moƴƴude teddinde jinnaɗo ɓuuri fof wonno en teddina jinnaɓe men kormoɗen jinnaɓe men kadi gollen ko moƴƴi wutte mo seekotako o furata o ƴeŋata ko iman billahi laaɓe gonɗo e nder ɓerde heɓata ko so wona e juulɗo kala neɗɗo mo juulata mo juuluma ko loy so yiiɗi o wawa qur'ana so yiiɗi o rokka hadiya so yiiɗi o yaha makkata mukarram so yiiɗi o wona ahlu beyti no yiiɗi fof o waya so tawi o juulanta Allah o sujjanta Allah o laɓɓinani ɓerde makko o wawa dañde haydara won noon juulu addante neɗɗo yankinare juulu addante neɗɗo wattudinimo wuuri yo Allah waɗ barke alluwal ngal yo Allah nurɗin ngal yo Allah waɗ barke e sukaɓe almuɓe yo Allah nurɗin dendagal garɗo en omo wondi e rafi malla ni ala omo wondi e haaju malla ni ala omo wondi e caɗele aduna fof ene heeƴi e barke annabi sallallahu alaihi wasallam e barke ñalamo yo Allah waɗanmo ɗum ko musidɗo mo giɗo mon Sharif Alhassane Haydara wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh